Boy Kurusa o wona wirdude. E Kodda Adama Seliman Siré Samba Demba Ali Moutar. Ko woni ƴeewe Tarabiya Toroɗo. Sayku woni ɗon balɗe. Hammadul Qaali noon. Nde Cheikh Tidiane ɓurtata sifanino ma mbo sifa Sayku Umar. O so neɗɗo baaɗo noon wa ari galle Hammadul Qaali o rokku ɗum wirdu Tidiane. Ɗon noon Hammadul Qaali noddi Sayku Umar. O wi mbo Umar Fuutanke, Sayku wi mo naam. O wi mbo mbiɗa haalan ma seeɗa. E toro dokar cuwa jam. Na. O wi mbo toro, Sayku wi naam. O wi toro doko an yeɗa. Ɗon noon toro ɗo moosi turi. Ɗon noon o wi mbo Umar Fuutanke, Sayku wi mo naam. O wi mi waɗi ma mbo qaddam. Dokkiroowo wirduuji. Sayku wi mi jabri juuɗe 10. Jooɗi haa jamma ari. Cheikh Tidiane ne ɓurti duuɓi keewɗi. Feeñani Hammadul Qaali. Face à face ko aldaa e koyɗi. O wi Hammadul Qaali, wi naam. O wi ɓaleejo mo mbaɗɗa ɗo qaddam o hannde o, o wi mbo aa. O wi so weeti, fullu ko mbaɗɗa mo ko o ɓenni ɗon. O ɗo ɓenni waɗeede mo qaddam. O ɗo ko kalfinteeɗo Tijjaani. Ɗon noon fini subaka. O wi yaan Umar Fuutanke. Sayku wi mo naam Hammadul Qaali. O wi holko mbanno mami hanki? O wi a waɗino mi hanki de mbo qaddam. O wi hannde mi halfinima Tijjaani. Haa yeeso Allah e Nelaaɗo Allah. Haa yeeso Cheikh Tijjaani janngo. Ɗon noon Sayku Umar jali. Anndi en naniino Sayku Umar wi so moƴƴini ko Hammadul Qaali woni ceerno mum. So wonno way ko Cheikh Tijjaani woni ceerno mum, ɗum ɗo addi konngol ngol. Ɗon noon Sayku Umar jaabiima. O wi mbo Hammadul Qaali, o wi naam. O wi mo de, o wi aɗa anndunoo de ko ɗum mbaɗaami gila ñande ngarmi ɗo. Kono wonnoo ɓaleejo, boɗeejo ne yahi ɓaleejo. Mbiɗon min kamɓe ne Salatul Fatiha. Mbaɗɗaami mbo qaddamu. Ma hanke o ɗo jamma. Cheikh Tidiane feeñaniima. Face à face ko aldaa e koyɗi. O wi ma ya halfinam Tidiane. Jooni noon so mi moƴƴini an woni ceernam. So mi wonno way noon nganndaa ko Cheikh Tidiane woni ceernam, ngati aɗa anndunoo ko ɗum mbaɗaami kono a waɗaani mi. Ko ɗo addi konngol ngol. Sayku woni ɗo on balɗe. O arte o hajje makko. O wangi may madeeɗe. Sayku yaawani Baytal Muqaddas. O wari haa leydi nde leydi Saam. Tooro ɗo jippiima ɗoon. Galle njaatigi makko. Njaatigi makko o yii mbo meeɗaani yiide ɓaleejo. Ɗum haawi ɗumen nam no feewi. Ɗon noon o dogani galle laamɗo Saam. Kanko njaatigi Sayku Umar o. O wi laamɗo Saam o mi dañi hannde koɗo, koɗo o ne haawni no feewi. Laamɗo Saam o wi ko ɗum woni? O wi koɗo o ko ɓaleejo biiɗo kurum. Mi meeɗaani yiide koɗo cifiiɗo o ɗo sifa so wonaa hannde. Laamɗo Saam o wiya noddanam mbo. Njaadi makko ari wi mbo cukalel o mbiyeɗa, o mbiɗo wiye Umar. O wi ar nooto laamɗo leydi ndi wiya ar toon. Tooro ɗo yaaɓani galle laamɗo Saam. O yotto rokki ɗumen nam junngo, rokki mo junngo. O wi mbo cukalel aan holto njeeɗa? O wi leyɗeele ne hirnaange makko. O wi mbo aan holno ngarduɗa gaay? O wi Allah tagɗo on tagi leydi ndi tagi mi o ko on itti mi toon addi mi gaay. O wi mbo cukalel aan de mataw won ko Allah waɗe ma. Sayku Umar wi mbo ko Allah jeyi ganndal mum ɗo jola kala waɗa. O wi mbo ɗum noon so neɗɗo ñawi yo aybin. Sayku Umar wi ko ɗum de ɓuri. Sabi sa aybini ñaw ma jooni jooni meeɗa fottude e ceerno ma mo Allah hoddiri yo safde. O wi mbo cukalel ay ɗo njiiɗami ɗo, Sayku wi mo eey. O wi min ko mi laamɗo leydi ndi. Mbiɗo wonde kantoŋ o ne yaaji. Jooni noon mi fuɗɗiima mawnude. Mbiɗo wonde jawdi haa heewi. Ilallah waaydu no rokkunoomi ko ɓiɗɗo gooto, ɓiɗɗo o ne haanga. Nde haangete tawi joofni ala ɓura aan. Alaa fof ɗo mi yahaani e seernaaɓe arabe ɗum ronki yo ɓiɗɗo o sellu. E cukalel am tawi hannde ko jawdi dartata. Safranaami ɓiyam o. Ay oɗo magasin woni heen tan ko kaŋŋe mi rimdan ma heen ngelooɗi ɗiɗi koota leydi mon o wonta dartu jawdi. O wi mbo seeɗa gonɗo Fuuta Tooro o ne yona Umar. Wona ɗum addi mi ga ay baaba. Sa waawi ñaagoroɗaa mi Allah. Min ne mi ñaagano ma Allah. So Allah jaɓi mi tottiri ma sabi Allah kono wona jawdi addi mi ga. O wi ay ɓiyam a haali goonga. O wi mbo tinno safranam ɓiyam on tawi won ko mbaawɗa. Sayku wi hollam ɗo ɓiya o woni. Ɓe njehi ɓe njaaɓani huɓeere nde. Ɓii laamɗo Saam o ne toon Dumba. Ene waɗa geƴƴelle juuɗe e koyɗe. Saayande ne yana e hakkunde balade. Laamɗo Saam o yetti wi mbo ko e nder ndu ɗo suudu de udda. O wi ɗum noon ngudditee mi yiya mo. Laamɗo Saam o wi mbo ɓinngel am Umar wi mo naam. O wi on mo njiiɗa jooni so udditaama gite makko tooñiiɗo o neɗɗo. O wi o taƴat, o helat geƴƴele ɗe, o yalta Bawal. Ɗum noon wuro ngo fof hannde ñallata e jam. Kanko Sayku Umar o jaabi laamɗo Caam. O wi kono neɗɗo safrata mo yiyaani. So on mbaawi, oɗon mbakkili nguddi toon baafal ngal, mi yiyam ko so miɗo waawi safrude mi sawra, so waawaa mi yaha laawol. Kono wallahi neɗɗo safrata mo yiyaani. Ɗoon noon ɓe cokti baafal ngal, ɓe ngooñi ngal seeɗa, Sayku Umar Ture baafal e yuurni. O futtini kaangaaɗo gite, futtini mo gite. O futtini kaangaaɗo gite, kaangaaɗo o futtini mo gite. O wi kaangaaɗo, mata aɗa anndi mi, aan koye ndaari kam koy. Si kaangaaɗo o wi mo, minne kay, sa ndaari kam kay, kam mi ndaarata, aɗa jogii gite, miɗo jogii gite. O wi mo, mata aɗa anndi mi? O wi mbiɗo anndi. O wi holno mbiyetee? O wi aɗa wiyee Umar. Bamma ne wiyee Ceerno Saydu. Yumma ne wiyee Adama Aysa. Wuro mon ne wiyee Halwaar. Ka ñaagoyiiɗo fiyande diina. Ka dokkaaɗo wirgu Tijjaani, aɗa yaha Baytal Muqaddas, aɗa ñaagoyo fiyande diina, aɗa fenna diine Allah, aɗa yette taal. O wi aɗa wiyee Umar, aɗa yette taal. O wi mba, o wi aɗa ñaagoyo fiyande diina, aɗa fella diine Allah. Ɗon noon o yeccite baam, o ɗon noon o yeccite baamum ɓiɗɗo. O yeccite laamɗo Saam, o wi Dummbirɗo ɓiye selli. Laamɗo Saam o wi walla o sellaani. Sabu wiyam hay huunde a janngaani, tottuɗaa e makko. Oɗo ko rufaa mum e, ko rufaa e mum e aayeeji. Oɗo ko haɓɓanaa e talki. Hay huunde mi yiyaani aɗa waɗa e makko, mbiyaa o selli. Sayku wi mo mata annda Allah. O wi mo wallahi baaba mbiɗa anndi Allah. O wi ko aan jibini mo, ko haali am ko aan aɗa anndi ɗum e am. O wi alaa mi annda. Naati. Ñifde. O wi ko aan ko haali am ko aan aɗa anndi ɗum. O wi wallahi mi annda. O wi kanko mo kaaldannoomi on kay o annda ɗum en am, kaaldannoomi koye jinne kanɗinnooɗo mo. O wi ko jinne kanɗinnooɗo mbo kaaldanmi. Ko hanno e seernaaɓe mooɗon waawɓe sawrude mo. Aaya fof mbo ɓe mbindi ɓe ndufi e makko, jinne o nana jooɗe e sere makko, jinne o futtina mo gite o ɓeydo haangeede. Jinne o mi riiwi ɗum, nena hoota maayo geeƴe hirnaange wonta, a wonta yiitu ɗum ɗo saka hanɗina ɓiya, ko woni Dummbirɗo ɓiya selli. Ɗon noon jinne o yehi haa woɗɗoyi. O wi mbo, "E Umar Ceerno Sayku." Sayku wi mo, "Naam." O wi, "A tooñi kam, kono min ne ma mi yoɓto. Sabu a tawi mbiɗo nanngi oɗo ɓiɗɗo, o wonaa ɓiya, o wonaa bannda, a riiwi kam, a accini kam. A riiwi kam jooni, mbiɗo mi hoota leyɗeele hirnaange. To wiyetee maayo geeƴe. Aan ne ɗo njahataa ɗo, mbiɗa anndi ko njahataa ko e dow mum. Ka jahaaɗo Madiina, aɗa rokka toon wirdu Tijjaani. Paaɗa jooni ko Baytal Muqaddas, aɗa ñaagoyo fiyande deeni. Saka yehi ene laaɓi mi ka dokketeeɗo ya fellu diine. Kono galle mbo pellirta diine o mbatta ɗum ko dingiraaji. Kono min ne mi woondiri manngu Allah. Min mbo tooñɗa o, ma mi yoɓto ma ñande mbaɗɗa galle ma dingiraaji. Ma mi duppu galle o haa wonta mbuurdu." Sayku wi min ne sa duppi.